miɗo safro, safaara nayi o alaa, ɗum ko maayde tan. Ma nan maayde ari, ma nan miɗo safro, alaa, so maayde ari tan koko maayete, alaa ko safaara waawaa haɗde maayde. Kono ko heddi ko fof, ko ɓe mbiyata oɗo rafi ko sellata ko, ko docteur en mbiyata ko wonaa goonga. A ñabbu mo sellata alaa, ko yiitaaka safaara mum tan. Ganndo toon ɗum tan ko sahaa fof ɓe mbiya oɗo ñabbu sellata tan, haa ɓe daña ma nan tan wooda ko joli, ɓe njiita safaara muɗum, tawa ma nan ina sellina ɗum. Woni safaara mo sellata tan ko maayde, moni fof ko maayoowo. Woni ma nan mbiyatnoomi ñabbu mo sellata tan ko nayewu. Kono ko heddi ko kay, Annabi sallallahu alaihi wasallam wiyi Allah tellinaani ñabbu, so wonaa omo tellinan ɗum safaara. Safaara riiwaani wakkilaade e Allah. Alaa safaraade nde ko ɗoftaade yamiroore Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam woni ɗon. Ɗo woni ko barkinaani, ko ceede walla gallaaɗi. Ɗo mawɗo kellifaaɗo no foti reenaade ɗum ɗo. Jaggude Allaaɗo kam walla ma nan seedere wiya ina nafa ɗum. Ɗum ɗo kam ko ɗaayre no feewi. Eɗen mooli Allah nene kadi ko musiba e baɗɗo ɗum ɗo o masalan. Sabi Limaami Ahmadu na habri, ma nan zandi ma nan rajulin hilgatan. Qaala ka annahu qaala min sufurin, qaala wayhaka, ma haadihi? Annabi meeɗi yiide gorko gooto na haɓɓi huunde, na haɓɓi ma nan e junngo mum e seemde muɗum. O wi mo ɗum kam ko woni? Ma nan ko sebere tan, no wayno ma nan kire ni walla ko nanndi ɗum. O wi ɗum ɗo de ko minal wahinati. Annabi wi mo, ma nan innaha la tazidu illa wahnan. Ama innaha la tazidu, ay ko kaɓɓuɗa ɗo ko, so tawi ko wahina, ɗum ɓeydataama so wonaa loore. Wahina ko ɓe njoginoo ñabbu, ina jagga daande neɗɗo, jagga balabe mum, ɓe mbiya so ɓe mbaɗii ɗum tan no dannda ɓe. O wii noon ko mbaɗɗa ɗo ko ɓeydataama so wonaa loore. Imbidha anka, walaw mitta wa hiya alayka ma uflihta abada. So a maayiino ɗum ɗo ina seŋe maaɗa, a meletaake haa abada. Ɗum noon woni juulɗo yo reeno gallaaɗi en, ceede en, ɗum ɗo alaa heen. Paamen mawdu o no feewi, Ceerno Alhaji Mouhamadou Saïdou rahmatullahi alayhi. Ina jeyaa e hikmaaji makko, ma nan mi omo wiya wonde Allaaɗo sinno won ko nafatnoo, nafata funnoo to, masalan. Ko waawaani noon, Allaaɗo nafaani ɗo funnoo to, wonaa ma nan ɗo, a henno ma nan to fuɗan to, wonaa to woni ma nan to nafata, masalan. Ɗum ko men foti ma nan faamde ko ni henno mawdu o wayi ina yaaji haa maayi.